Assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe. Hande ko dimas ñalawma cekkitiɗo e Daka taw ko takkusana aset wonji jaltugol yimɓe o saaha joni jalti jama o gam hoodde e cuuɗi mumen. Bandiraɓe tedduɓe on ji machallah beddaji ɗi foof koko kewi ala hen to mbawɗa yaade koko heewi machallah alhamdulillah foof heewi wi tep on ji ɗum ɗo alhamdulillah machallah ko ɗum ɗo woni Daka. Bandiraɓe ƴeewi ɗi laafaji daneji jiiye hunde machallah a yiyat tan fodde to miijo ma haaɗi ɗo kono a wawa haalde fodde no foti haalirede alhamdulillah ko yettere Allah no feewi. ɗum ɗo payon hen guite mon onon ɓe dañani arde ɓe jiyon gandon holno Daka sifori, gandon holko woni Daka, gandon holko addi ka ɓeɗo bandiraɓe ko fotɓe ni henna tawa ala ko addi ɗumen so wona arde ɗaɓɓude moƴƴere Allah e yiilade sellinde dewal mum Allah kono kadi e ñagade duwaw e ɗaɓɓude kadi duwaw nde Allah waɗanta ɗum moƴƴere. Bandiraɓe tedduɓe on ji balɗe jeenayyi jammaji sappo tuggi kikiɗe aset ha beetawe altine janggo so haaji gueno inchallah Daka Hawsakoro. ɗum noon ko Dakal mo 2022 hande ma raw ko sappo e ɗiɗi 3e mois 2022 foti wonde Daka mo Madina Gounass. ɗum ɗo ko kikiɗe takkusan wadde oɗon mbawi wiide Baharu ladde wonti wuuro. bandiraɓe sehilaɓe e tedduɓe yeeɓoɓe en Ayawo TV gam ɗaharatu wuuro ceerno. ɗum noon bisimilla moon jokke yebde walla jokkon yiide machallah.